dingiral rewɓe. Alhuseynou Ba. E taskara men hannde dingiral rewɓe nayori ɗen ko banggue gurte jibingol ɗo e Sénégal rewɓe hewɓe gollotoɓe ina goyto soɓe jibini gurte mabɓe ɗe ina pamɗo gam wawde foftade e wondude e ɓiɓɓe mabɓe ha puɗɗo tidde ko ɗum saabi yoga e députéɓe e pelle daraniɓe rewɓe ina e jaɓɓal e yidde ɗen gurte ɓeyde holko woni battani e golle ɓen rewɓe so tawi ɗe gurte ɓeydama gam yewtude e ol haali en bismoto hannde Woppa Diallo sarɗiyanke kadi daraniɗo hakkeji rewɓe caggal ɗum ma en jewtit e Alioune Fall ko ƴewdotoɗo golle kadi tawateɗo to suudu halfinadu hakkeji gollotoɓe musidɓe tedduɓe bisimilla mum e o taskaram. To karallagal to ko Adji Diagne ko adi foof en keɗoto seedejo men goto o notirto ko inde Aminata Thiam omo artana en e sahande o wonno e ɗe gurte jibinugol beele o heɓino hen caɗele gurte ɗe ina pamɗirnoma walla ala holɗe caɗele ɗe rewɓe hewɓe dañjata e gollinowoɓe e saaha noɓe goni e ɗe gurte jibingol keɗoɗen jaabuji makko. kalɗa ɗo ko congé maternité e rew sikki rewɓe hewɓe ne guura ɗum oɗo instant eywa minne kadi mi wuuri ɗum congé maternité noon normalement sa heddorama lewru jibinde e so tawi lewru keddoroɗa mbiyanma ko yaya akkarin tawa teddi yaya poftoyoɗa galle ma ha gandanɗa kono min kam mi waɗani ɗum ɗon min kam mi joɗima ha keddorami balɗe 4 jibinde nde jaami ko min ɗum ko min ƴetten ɗum décision hooram Allah walli kam hen kam Allah hokki kam kattan no mbawmi liggorade kam par ce que min wi somi yeehi mbiɗa leloyo galle kadi ala ala nafoore ko ɓeydoto tan ko tampinde mi joni somi yeehi komi jooɗo tan somi heɗorama balɗe 4 mi tampani ba mi yaaha mi ala probléme Allah walli kam min kam ɓinguelam dañi ko 1 mois et demi nde dañi 1 mois et demi ko nden jami liggoyimi ça dépend noon sa dañi bawɗo joganadema ɓinguel ma e mo kooliɗa bande e ɗum walla soit wona nene ma taw ne wawi jogade walla taw wona miñe walla mawne e walla ɓi mawne e ɓen mbawi taw ko bawɗo jogade sukka joganoma min noon Allah walli kam mi dañani on probléme kam kono kam ina muusi noon seeɗa kadi gara gacca ɓinguel ma no famɗi aɗa yaha aɗa dawa aɗa liggoyo ina muusi seeɗa e ina famɗi noon congé maternité ene koɓe kokkata ko e Sénégal ina famɗi par ce que ko 2 mois ɓe kokkata sa ƴeewi joni kokkeɗa aɗani min kam ko min weela joɗade ha keddorami balɗe 4 e jibinde jami jooɗoyimi galle a faamide kono normalement congé maternité ko 1 mois o sa heddorama 1 mois e jibinde poɗɗa ko hodde galle ma taw ka par ce que a teddi jaaha poftoyɗa ha jibinirgol ma yonta joni sa calcule ɗum e 2 mois mo kokketoɗa congé maternité ɗo e Sénégal ko 2 mois hokkete re ko gandumi ko e ko jimi ko kadi ko 2 mois o noon sa ƴeewi a jibini hen ɓinguel nguel timmirtake hay timmata hay 1 mois puɗɗoɗa e liggey ina muusi ɗum tagui rewɓe woni rewɓe jaɓata ɗum par ce que mbiyata ko ma ɓiyumen daña hitande ɗum noon ɓeɗon ɗon dewata hankkadi ne diwe liggey société mumen e diwe par ce que patron ɓe jaɓata ɗum kono no rewɓe hewɓe kadi ne dañi ɗen caɗele par ce que a jibinat an tan e galle a daña walla tawa hoolaki mo gonɗa e galle o pour joganoma ɓinguel ma après an finalement sa rentaki liggey ma bonat bonat par ce que wona société ji foof jaɓata ɗum wona kadi cabinet ji foof jaɓata ɗum bonat par ce que mbiyata hankkadi kadi waɗa sacrifice wondude ɓinguel maɗa ɗum noon ne muusi seeɗa o ɗen caɗele kadi yimɓe ne dañi ɗum ɗo e Sénégal par ce que il faut kadi ɓe balla hen rewɓeɓe congé maternité 2 mois ina famɗi sa ƴeewi boni kam au moins waɗe kam 4 mois voilà 4 mois. Koɗo men hannde no mbiɗen ni ko Woppa Diallo sarɗiyanke kadi daraniɗo hakkeji rewɓe ko adi foof denɗi Woppa Diallo mi salminima no mi bismima no feewi. A salmitama seydi Ba ala yettoɗo noon en calmininagal hettoɓe RFI Fulfulde. Mi yaafuma ɗum ɗon holko sariya haali eko fati e gurte debbo jibinɗo walla gurte jibingol so debbo o so jibini o heeɓi ɗen gurti omo wawi jogade hoolare so arti mo tawta ɗon golle makko walla gollenowo mo ina wawi riwdemo e gotol tan pawde o heeɓi ɗen gurti. ɗum ko force o heɓat golle makko saabu eɗen gandi article 7 mo code du travail sénégalais on wi ko période suspension travail manam période maternité o neɗɗo wawa hen riwede période congé o neɗɗo wawa hen riwede a wawa wiide joomum min de kaari hinani fof ko baba ko resi ɗum hinani fof jibinat
wadde bon ɗum mi tampi han kan jomum il faut ya ɗum wawa wonde jomum aɗa wawi nawde inspection du travail aɗa wawi nawde tribunal par ce que inspection du travail ko ɗum adoro ha par kañum waɗa soulever irrégularité o bit o so pari mbawon ɗum tribunal so tawi inspection réglani ɗum alamiyaba inspection e hoore ko kañum duusanma nawa ɗum tribunal duusma ɗoftuma hen ha mbawa hebde hen ko poɗɗa hebde ko kono ɗum wawa wonde ko licenciement abusif wiyete ko ganduɗa ka diwɗo lelɗota fotani ɗum en ji hitande ujunaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi loi wotama toon to suudu sarɗiji ko yewti e banggue ndenka rewɓe hewɓe kadi walla pelle rewɓe hewɓe ƴetti darde mumen gam haɓade gurte jibingol ɓeyde ɗum ina heɓo ina wawi heɓade ene wawi wonde wawa wonde ene wawi wonde sabu par exemple wonɓe ko wayno Nations Unies ɓe walla wonɓe e won secteur aji par exemple ko way on zone society foundation ɓen ko lebbi jeegom dokkanma kono ha joni ene waɗi inconvénient o woni holɗum woni ko so tawi hande employé ji hewɓe ligginoɓe hewɓe nana mbiya rewɓe ɓe ne jooɗo 14 semaines garani liggade ɓen min jiiɗa déjà ko ɗum ɗon haɗi rewɓe hewɓe ligguinede hade rewɓe hewɓe ligguinede ko congé ɓenen so congé ƴeeki aɗa jogui obligation yoɓde debbo o ha laaɓa ha wiye ceer taw haydara ustani salaire muɗum wadde awa ligginde awa yoɓde mo ganduɗa a ligginani ɗum tan comme ko ɗum ɓe ƴeewat ɓe ƴeewat ko ɓeɗe leggi ɓe jomno mo ganduɗa ɓe ligginani ɗum wadde so ɗum ɓeydama ça veut dire que lebbi goɗɗi ɓeyden hen mo ganduɗa joɓowo nana yoɓat te ligginowo nana yoɓat te liggotoɗo arani liggade ko ɗum woni inconvénient on noon kono effectivement rewɓe ɓe ene cohli ɗum ɗon mais mbeɗa sikki ha joni alternative uji ene ngoni alternative uji holɗum woni wadde crèche aji e nder to gollorteɗo liggorɗo so waɗama crèche aji ɗi ganduɗa sukaɓe ne mbawi joɗade ɗon an waktu fof aɗa wawi arde muñinaɓe kadi il faut ganden sa arti hay lebbi ɗiɗɗi aɗa jogui waktu mo ganduɗa ñalawma aɗa jogui waktu e liggey ma mo ganduɗa aɗa wawi yaade muñinoya ɓiye garta walla jippoɗa ko ɓuuri ɗum yawde walla gara dawa ko ɓuuri ɗum lelde ɗiɗon temps o an ƴeewa holno mbaɗirta ɗum aménagé e holno mbaɗirta ɗum aménagé e nder liggey ma mais d' autant plus so ha joni so ɓeydama so lebbi ɗi ɓeydama musat e wawde wadde recruté rewɓe par ce que eɗen gandi hande rewɓe ɓe kewani e gollorɗe formel ɗi Alioune Fall ko ƴewnotoɗo golle kadi tawateɗo e suudu halfinandu hakkeji gollotoɓe o arti eko sariya golle haali e ndenka rewɓe so wiɓe kadi o tengtini yoga e haaluji ɗi Woppa Diallo haali keɗoɗen mo. Le congé de maternité en principe est d'une durée de 14 semaines. dawal gurti jibingol ko jonti 14 jonti jeegom arane ɗe ko haadi jomum jibindi jonti jeetati keddiɗi ɗe ko caggal nde o jibini so debbo o heddorama jonti jeegom omo jibina omo foti hebde gurti makko ɗum ko hunde waɗɗindi gollinowomo o hayso tawi ni debbo o wiya ina jokka golle muɗum en gurti ina mbawi ɓeydedi so tawi e nder ngal dawal debbo o heeɓi hen ŋakkere cellal e saaha ɗen gurti wona gollinowomo o foti yoɓdemo saabu on ina yoɓana kala mo o gollinta to boñ suudu halfinado hakkeji golloɓe ndu so debbo o heeɓi ɗen gurti noon ko ndun suudu wattata yoɓdemo hande gurti ɗe gasi foof so tawi noon gollinowo o ina jokki yoɓde debbo o e saaha gurti makko ɗe omo jogui fodde makko namnade suudu halfinado haqqeji golloɓe ndu yo ruttumo on kaalifi de lui verser le montant qu'elle aurait dû verser à cette femme-là. Certaines organisations de femmes ɓeydugol gurti jibingol ko hare nde yogo e pelle rewɓe gummani kono ina waɗi gueɗe kewɗi poɗɗi wattorede eɗen mbaɗa hunde fof e ko yowti e ndenka debbo o ha gollinoɓe ɓe teddina haqqeji rewɓe so wiɓe ɓe ɗum ina jeeya e gueɗe poɗɗi wattorede so tawi hande gurti ɗe mbiyama ina ɓeyde hol joɓowo debbo o e saaha ɗe gurti beele debbo o wonat galle muɗum taw liggaki kadi taw heɓani jobdi mum beele ɗum sabotako ha gollinoɓe ɓe ɓuuro teddinde gollidade e worɓe ko gollidade e rewɓe ɗum fof ko gueɗe kewɗi poɗɗe wattorede kadi wona yewtere e ñalawma goto banggue dawal gurti jibingol ko sariya golle woni code du travail e yamirta ɗum so tawi on sariya ina foti waylede ina hasi suudu sarɗiyankoɓe ndu naata hen ɗum noon ina wawi wonde eɓɓore sariya immorindi to laamu ngu walla eɓɓore sariya de députéɓe ɓe e koye mumen kollitta suudu sarɗiyankoɓe ndu kono ko wawi hen wonde foof eɗen poti famde wonde e ɗum namni jewte kewɗi. Il y a des propositions qui sont allées dans ce sens, mais ça demande une large concertation. bandiraɓe sehilaɓe gasi ha laaɓi o taskaram men dingaral rewɓe min dokki on aadi talata paaɗo ɗo e nden jamto mon jamto amen yo Allah ko hokku en wonde e jaam.